O ko heen fof haajo ma. Maayi, ɗum fof waɗi concept ni. Kono comme pellital laawol tan haajo ma. Maayi fof ko digital ko hannde min waɗi. Calminaali, mi calminaali, calminaali jamma, calminaali ñalawma, calminaali subaka, calminaali fijiri. Pourtant firi tan mi haaɗi ma. Ɗo e ligne. Alhamdulillah rabbil alamin. Seydi Boy, ça va, selli, ça va bien, aɗa deeƴi kam? An, no ngorɗa? A selli kam, min de mi selli kam ko Allah. On ko jinnomi yimɓe jewta ko heewi, parce que mi maayi calminaade ɗiɗi ñam fof, calminaade jamma, calminaade subaka. On ko jinnomi jewta ko heewi, mbiɗon ko Allah, hakkillam ne heede ma, riiɗ ma, mbeɗa maayan ma. Ɗum noon, fof tan guittami e kum, mi maayi. Ƴeewa tan, ƴeewa to potiɗen. Yimɓe ƴeewa yewtude nder heen, yimɓe paamodira e koye men. Eeyi. Ɗum noon, fof guittami e kum, maayi. Ƴeewa tan, ƴeewa to potiɗen. Yimɓe ƴeewa yewtude nder heen, yimɓe paamodira e koye men. Eeyi. Alaa caɗeele. Hey, min de mi naji. Kuma, baabiraaɓe mawɓe helfaaɓe, mi woni e WhatsApp tan. En jeune fille maɓɓe ka njii fof, il faut maɓɓe kaalde e mum. Hey, to yette yam ɗo. Ɗo o fiyat fin. Wallahi. Ɗo woppum oɗo mum fim ku goto. Non. Ay araf ni. Non, non. Non, non, ɗum tan ko boya mo quoi. Comme ça o haalde mo quoi. Comme ça o sikka kam debbo quoi. En njiya profil debbo tan. Mi cikka ko debbo. Mais bon. Ay boya mo. On nawnami. O haalde mo. Ye, Bech, woni laawi, mais ça va, sinon kam a deeƴa à part ça, Zain. Machallah, alhamdulillah, ça va, la mi fa nak matinalo, tout va bien. Alhamdulillah, ko mawɗo min suspect ɓe sedde, mais mi nani haala ma, ok, ala problème. Kawren tan juste science savoir ɗo, ok? Woni big. Ok, numéro makko ni, mbaɗe mi nodda mo. Omo jarani kam, suka debbo no jarani kam. Omo jarani kam, suka debbo no jarani kam. Mbeɗa yiɗi mo,